في الصدقات الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منكم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين الذين يلمزون بين أيبو بالمطوعين دورتوب من المؤمنين يبقوا اللقب في صدقات الصدقات. تفسيره من جلال الدين رحمه الله. ولما نزلت آية الصدقة دني آية صدقة جبي جاء رجل قدواري فتصدق بشيء كثير واري وسكه لدون وحكي صدقة فقال المنافقون نافقين بي مرائن بمبي ودوك وغينو واري وحكي لناغم هاوي ومبرداري وغينو وجاء رجل فتصدق واري كاين بو سكي كدبو بساء بسا والغوتل باكين جي غوتو من فمودر تفجري جند سوما يدو غوتل من واري ودي صدقة فقالوا نافقين بي إن الله غني عن صدقة هذا Allah ka jayniti ɗo accini sadaka oɗo nda noon naafiki en wayi kala no goɗɗo huuri kam fuu waɗa hayru be maɓɓe nonno yimɓe bo ɓurna yimɓe fuu bana ni kanjum to goɗɗo huwan kuugal diina ɗo huurangal be anni a ɗaɓɓina ngam Allah ta faala ko yimɓe mbi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu o wi tata faalu ko yimɓe mbi'i artalaaru ko a huuwi on yo kañum kuugal goɗɗo ɗo laata o huwa ngam Allah a yiɓe Allah seni ɗo jippini aya kada aya har ɗon kadi alladina yalmijuna almutawwi'in alladina ɓen yalmijuna ayboɓe yaghibuna ayboɓe alladina ɗo o wi mubtada fuɗɗiraɗo wonde yalmijuna yaghibuna ayboɓe almutawwi'ina ɗorotoɓe almutanaffilin ɓesdanɓe sadaka ɗo ko laati wajibi dow maɓɓe na zakka on laati wajibi sona to goɗɗo huwi kuugal feere nden wajibini dow maako min almuminina ibgo e nuɗɗinɓe fi sadakati en sadakaji walladina la yajiduna e ɓen ɓe keɓayi illa juhdahum ko e naatiɗal maɓɓe taqata hum fodde bawɗe maɓɓe fa yatuna bihi ɓe gadda ɗum na hunde ko goɗɗo wawi on daga nane ma huwata nden naafiki en fa yaskaruna minhum ɗon jancoɓe taw wino alladina ɗo ɗum mubtada wal habaru sakira allahu minhum Allah jancake ɓe kamɓe bo tafsir o men yiɗa wiigo noon ɗo kanjum o wi jazahum ala suhriyatihim Allah wardiɓe ɗo jance maɓɓe to Allah on wima sakira allahu minhum a andi kadi deydey no Allah seni ɗo jancirta ɓe nabana iri jancol maɓɓe kamɓe kadi to o wi sababu nuzulil aya asbabu nuzulil aya sababuji ko jippini aya allazina yalmizuna almutawwi'ina ɗo rawa shaykhani an abi mas'ud bukhari be muslim be filliha abi mas'ud qala lamma nazalat ayatu sadaqati kunna natahamalu ala zuhurina deni aya sadaka jippi min lataka min ɗo ɗoɗa ɗo abbe amin min dilla min yaha jam en donde min donda nden nden ɓe dokka min ngenari
en dogiya wakkere kunage ɗo ɓurna fu donle ɗo dow ɓaawo ɓe waɗata ɓe ndooda nden to bannigo min doonda min heɓa ngenaari goo feere min dokka sadaka hen majum min ñaama goɗɗum o wi fa jaa rajulun fatasaddaka bi cheyin kasir ha nder minin mbaɗoɓe bannigo goɗɗo feere wari o hokki sadaka hunde ɗuunde yo fagalu mura'in nafiki en wi kaay o kan aɗo yiina yimɓe way ha holla o ɗo waɗa on wa jaa rajulun fatasaddaka bi sa'in goɗɗo feere wari kayum bo wari sakki sa'uwal gootal sa'uwal ɗo en mbi bana muuɗo muudirta fajiri julde suuma e goɗɗo fu nder may gootel ɗo goɗɗo bo waddi gootel man banni wari hokki sadaka fagalu nafiki en go mbi inna allaha la ganiyun an sa'i hada an sadakati hada allah ka jaynitiɗo wala haaji sadaka o ɗo peetel ɗo bo ko allah watta ɗuɗɗum bo ɓe wi kaay o bona ɗo yiina yimɓe e senoy kadi ta goɗɗo sakka ɗuɗɗum ta sakka pamarum fu yo ko ɗaati senoy kam waɗu an kam gam allah tan to hunde ma yiɗi nde ɗuuɗa malla bo nde famɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ittagu nara walaw bi sikki tamra rentore yiite ko ɓe fecco dibinore wala ko a mari se dibinore woore ni a feccita wakkere a ƴakka wakkere bo a hokka sadaka ɗo kam na yi yottay de sa uwen ɗo kam ɗon kadi se allah seni ɗo jippini alladina yalmiduna almutawiina ɓen ay botoɓe yimɓe ɗorotoɓe hokkoɓe sadaka muɗum wa warada nahu hada min hadisi abi hurayra non ɗo kadi sahabo en ɗuɗɓe findi ko nandi bana ɗo abu hurayra abi ubaydin abu saidin al-khudri abdullah ibn abbas umayratu bintu sahalin ɓe fuu maɓɓe ɓe filli hadiseji ko nandi banni hadiseji gari ha maɓɓe yimɓe pilli ɓe ɗo ni laati naafiki en ayboɓe yimɓe dokkoɓe sadaka a hokki pamarum ma ɓe wiya allah yiɗa ɗo kam a hokki ɗuɗɗum ma ɓe mbiya kay ɗo kam ha a holla woy aɗa hokka on yo kanjum man kamɓe ka nder kadi fuumajum ɓe ngala nder ton an bo laatu a dokkowo de fodde bawɗe ma to a yi hunde man ɗo de pamarum man kanjum a mari hokku to a mari ɗuɗɗum ko ɓurata noon hokku ha jeni laata ɓe anni a hokki bo ngam allah ɓe anni a heɓa mbar jaari amma accu haala ko yimɓe mbiyata kam yimɓe kan no a waɗi fuu ɓe heɓat ko ɓe bolwa ha ma to nini a wiya fuu won ngam yimɓe on kam alladina yalmijuna ɓen ayboɓe almutawiina ɗorotoɓe mutawiina ɗo asli majum beeteje ɗiɗi on tewol arandewol moyta ɗum mutatawiin nde tewol arande go moyta go segol naada nder ɗaadi kadi almutanafilina ɓesɗoɓe min almuminina ebgo e nuɗɗinɓe fil sadakati en sadakaji walladina la yajiduna e ɓen ɓe keɓayi illa juudahum koye naatiɗal maɓɓe ɓe kabdi de ko ɓe mbawi de ko ɓe heɓi kanjum tan on ɓe dokki nden yimɓe goor fayin tanafiki en go wari ɗo ayba ɓe dow majum yo ɗon man ɗo o wolwi de ko wari ha de jawmu saawi ko o waddi ha haala goɗɗo man ɗo o wi ha pellel jaa rajulum goɗɗo wari hokki sadaka ha de o wigo na o wi wakkati nde aya man jippi walamma nazala al ayatu sadakati jaa rajulum fatasaddaka bi shay'in kasir goɗɗo wari sakki hunde ɗuunde faqala al munafiquna mura'in nafiki en wi kaye oɗo waɗay ɗum ngam allah o waɗi woy ngam ha yimɓe giya on ɓe nasti nder ɓernde maako ɓe laari ko woni nder maare na nafiki en ɓe pewoɓe ayboɓe yimɓe tan rajulun man ɗo ɗum moye on modi ɓe mbiyata rajulun man huwa abdourahman ibnu awfin ɗum abdourahman ibnu awfin ɗum andaɗo nder sahaba en oɗon nder asaratul mubassarina bil janna sappo en ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam seniri ɗum ɓe aljanna daga ngendam muɗum kanko abdourahman ibnu awfin ɓe jahino konu ha ɗon man ko ha ɓe juula nulaɗo allah nepti seeɗa ɓe ardinimo o juuli nulaɗo allah waɗi juuli a ɓawa mako darde woore lori juuli darde luttude to ɓe mbiya kanko ɓe aboubacry on nulaɗo allah juuli ha ɓawa muɗum amma aboubacry kayum kam nulaɗo allah nde wari dari ha ɓawo nde ɓe ɗuɗɗini kelle
nde o yeesiti o yii nulaaɗo allah ɗon goo nulaaɗo allah sappimo o juuɗa o ɓamti juuɗe maako dow o lorti ɓaawo ɓaawo haa o dari nder saffool nulaaɗo allah saali yehi haa yeeso saffool juuɗi to abdourahmane ibnu awf oɗon nder ɓerɓe hooti madina ngam dalila dina muɗum ɓe wondugo ɓe nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nde o hooti ɗon go nulaaɗo allah waɗi yaake man ɗo egguɓe ɓerɓe daga makka hooti madina fuu nulaaɗo allah ho'a goɗɗo gooto haa nder muhajirina go ɓe gooto nder yimɓe ansarin koye yimɓe wuro madina o wiya nda oɗo on derɗiraaɓe haa ɓe donnotiranno fuu aran islama ko hidde ko aya gonka feere wara jippa itta ɗum nden mo nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam hawrimo ɓe muɗum wimo o derɗirawo muɗum te en on ko hoo'imo wiyata mo a yi nulaaɗo allah waɗi en derɗiraaɓe miɗo mari saare miɗo mari jawdi miɗo mari rewɓe ɗiɗo en jaha ndaara nder rewɓe am ɗo mo a ɓuri yiɗugo fuu mi seeranemo to eddama ko timmi a te'a mo saare am bo mi sendane reeta maare a mara en jaalumo bo mi hokke mi sendane jawdi am bo ɗo ka to an on nom allah min ka allah andi ko en mbiyata yende man abdourahmane ibnu awf imana ko ɗo heewi ɓernde maako kadi goɗɗo on mo nulaaɗo allah wimo nastan aljanna daga ɓe ngenam maako o wimo allah barkiɗine ha jawdi ma be koreji ma hollam laawol luumo ɗo o woodi ko o filana o wooda o yahan o rondana yimɓe dongle on ha o heɓa ceede o hollimo luumo bo ɓe mari luumo bo yahuda en fayin o yehi o hollimo laawol luumo ɗon goo seeɗani ñande seeɗani yande feere nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam a yii urdi mardi batte ha dow limse ma ko yi oɗon urdi se ƴamimo ɗum ɗume ɗum o wi nulaaɗo allah mi te'i o wi ko a hokki sadaki o wi mi hokki ɗum deyde ko nijata nawa iggo e sardi ɗon nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wimo waɗu walima kadi ko ɓe mbaala bo allah seni ɗo barkiɗine non baraka may waɗi en gi'a ha hadise on ɗo bo ha nulaaɗo allah toranimo baraka ha ko en janggata warata ɗo to baraka ɗum ɗuuɗugo hayru kala hunde ɗuuɗa hayrure fu hunde man nde moodi baraka man ɗo ɗi adamajo rewrata allah tordata allah be majum amma ɗum waɗinimo bo so sel o heɓi hayru ɗuuɗi o heɓino rewra allah kadi allah seniɗo wolwi haala kuje barkiɗinaɗe ɗuuɗɗe masin bana annabijo sallllahu alayhi wa sallam kayum bo do'i baraka ha en ndaara ha nder hadise on ɗo abdourahmane ibnu awfin ɓe wi ɗum kanko on gorko mo waddi hunde ɗunde wari hokki sadaka nden naafiki en mbi o guinowo ɗo jaa bi arbati alafi dirhami o wardi be dirhammeje 4,000 dirhammeje 200 on jakka nangata nden dirhammeje 4,000 o waddi nayi ɗum ɗuɗɗum wa qala kana li 8,000 kanko abdourahmane ibnu awfin nde o waddi o wari o hokki ha nulaaɗo allah on ɓe jarata kayum hokkata yimɓe sendata yimɓe malla to yahira jihaadi bo kayum taskirta be man wakkati nde o hokki go o wi o woodino dirhammeje 9,000 kadi ɗon man o wi fa akraktu rabbi 4 mi rancake jawmirawo am dirhammeje 4,000 faj'alha ya rasulallahi fi sabilillah ya nulaaɗo allah ɗe ɗo waɗude ha ɗatal allah wa amsaktu li iyali 4 mi jogitani iyalu am bo horeji am bo dirhammeje 4,000 wa qala kana ni o wi fa qala lahu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam barakallahu laka fima atayta wa fima amsakta ɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam do'animo wi allah barkiɗine heedi ko a hokki non bo allah barkiɗine heedi ko a jogiti ko a hokki ha laawol jihaadi ɗo allah waɗu barka her majum ko a sigi ha ñamna iyalu ma bo allah waɗu barka her majum fa burika lahu nden kanko go o barkiɗina ha majum ha filu maago ko o filata go ha wakkati kanko go nde laatake o wi ida zawjatihi li 40 bada wafatihi rubu sumini bi 80,000 o wi rewɓe maako nayo o mari wakkati o maaya
ha dongu maɓɓe a andi debbo ko goto ko rewɓe nayo ko gorko maayi acci fuu to gorko woodi ɓiɗɗo ɓe sendage ɓe jeetataɓel man kanjum on geɗal rewɓe man ɓe fuu maɓɓe nden bana ni man ɗo ni debbo ma ko goto fuu heɓi jonta kam ha nder nayaɓel jeetataɓel goo kay man heɓi roni bi samanina alfan ujune 80 ɗo kam ujune 80 ɗo waɗu kanjum man ɗo nde nayi ɗo ka je rewɓe on tan roni na yi barka waɗi ta ƴamu luttuɓe kam wa ataka ɓe wi abdourahman ibnu aufin radiallahu anhu o rimɗini min arrigaɓi 30 alfan o rimɗini maraɓe yimɓe ujune 13 wa awsa bi 50 alfa dinarin o wasi bo ɓe dinaruje ujune 50 dinaru nogas jakka nangata dinaru ujune 50 ɗo na ɗum hunde waño wa bi alfi farasin fi sabilillah non o wasi o hokki pucci ujunere ha lawol allah gam ɗi waɗoya jihadi wa awsali man baqiya min albadariyina iljaka nden o wasani goɗɗo mo hori ha nder yimɓe yaaliriɓe konu badar wakkati nden yaaliriɓe konu badar ɗo ɗum yimɓe 300 e yimɓe 13 o wasani to woodi ɓe hori ɓaawo mayde maako ha nder yimɓe yaaliriɓe konu badar wa kana albagi 100 awsali kullin minhum laatake ɓe luttino ha yimɓe badar yaake man ɗo ɗum yimɓe 100 on ɗo lutti ha nder yimɓe 313 goo nden ɗo o wasani ɓe man ndi kullin minhum bi 400 dinari kala gooto maɓɓe fuu ɓe dinaruje 400 wa awsali ummahatil muminina bi hadiga o wasani daadiraɓe mumini en kamɓe woni rewɓe annabijo kamɓe bo o wasani ɓe ɓe ngesa rewɓe annabijo ɗo allah seniɗo on soomi ɓe ummahatul muminin wa azwajuhu ummahatul muminin rewɓe maako ɗum jiidiraɓe mumini en o wasani rewɓe annabijo luttuɓe yaake man bi hadigatin ɓe ngesa bi'at bi 400 alfin ngesa man ka sorrirama be ujune 400 ɗum man ɗo wonɗa abdourahman ibnu aufin nde nini o hoosi ko o mari reeta majum o yaari jotta ka nde nulaɗo allah jami o hokki sadaka reeta man bo o sigani koreji maako kanjum woni dirhammeje ujune 4 kanjum man on ɓaawo majum kadi ɗum tokki ha baraka waɗi banni to kanjum ha o wi ndeni walamma najarat ayatu sadakati jaa rajulun fatasaddaqa bi say'in kasirin fa qala almunafiquna mura'in nde aya sadaka jippi goɗɗo waddi jawdi ɗuundi o sakki nden naafiki en wi kaye o ka o guinowo to rajulun man ha ɗo ɗo ɗum abdourahman ibnu aufin radiallahu anhu yo nden tokki ɓaawo toon wa jaa rajulun fatasaddaqa bi sa'in goɗɗo feere bo wari sakki ɓe saa'uwal gootal fa gaalu inna allaha ganiyun an sadakati haha allah kam jaynitiiɗo accini sadaka o ɗo saa'uwal gootal ɗo ɓe mbi ko allah watta ɗo ko taw ɗon bo ɗum moy kanko bo ayi wa huwa abu agilinil ansari ɗo bo ɗum abu agil ansarinkeejo jaa bi sa'i tamrin o waddi ɓe saa'uwal dibinooje gootal wa qala o bittu laylati mi waali jemmare am nde mi laati mi geenaaɗo geenaari may ɗume on o huwata o waali huwugo jemma man ha o yeenaaɗo o wi jemma man ɗo o waali oɗo ñeɗa ndiyam o yarna awre nden ɗume ɓe hokkata mo to o yarni awre man ɗo de ko o waali ñeɗugo man ha oɗo yarna awre man fuu sa ayni sa uje ɗiɗi on ɓe hokki mo saawuwal gootal fuu ɗum muddu 4 saawuwal gootal fuu kanjum fajiri julde suuma en muudirta ɗo sa uje man ɗiɗi on ɓe dokki mo ngeenaari maako ɗume dibinooje o wi fataraktu sa'an li iyali wa jitu bi sa'in ha ngeenaari goo hoosi saawuwal gootal ka o accini kore maako ha ɓe ñaama ko ɓe mari ha saare man fufu on saawuwal gootal ɗo nden wa jitu bi sa'in saawuwal bo ndami ho imi waddi ɗum sadaka fa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yansurahu ala sadaqati annabijo sallallahu alayhi wa sallam umrimo ko o waddi man ɗo o hoosa ɗum o hawta ɗum ha nder kuuje sadaka ɗo waddaari ma ko andi keerol mum na nafiki en mbi kayi ɗo ka ɗum pamarum
allah ka jeyentiɗo accini ɗo ɓe wi inna allaha ganiyun an hada wa innama ata bihi ta'ridan bi fakrihi li yuta min as-sadaqati nafiki en wi ko waɗi o waddi ɗo nangam oɗo feƴƴina ha yimɓe yiya andi taw talakajo ngam ha yimɓe dokka mo hewre nafiki en nasti nder ɓernde mako ɓe laarina sababu majum allah jippini kadi alladina ɓen yalmijuna ayboɓe almutawwi'ina ɗorotoɓe min almuminina e nuɗɗinɓe fi sadakati en sadaka walladina la yajiduna e ɓen ɓe keɓayi illa juuɗon ko ena tiiɗal maɓɓe yo sadaka ɗo oɗo kam kayum hokki ko mari fu reeta majum non reeta man ɗo ɗum dirhammeje temeɗɗe 7 o mari no o hokki reetate e ujune 7 o hokki ujune 4 lutti ujune 4 o bo hokki ko mari fu reeta kanko bo ko o mari man ɗo ɗum sa'uje dibinoje ɗiɗi tan o hokki sa'uwal gotal o lotti sa'uwal gotal ta jamu ɗurgo bardiyari mako kadi modi ɓe mbi to goɗɗo waɗi anniya o wi kanko ko o mari ha jawdi mako ɗo fufu o ho'iɗi o hokki sadaka non man waɗan gacce wala amma ko ɓuri kam itoɓe fita mo wiyamo o senda ɗum geɓe tati o hoosa yeɓre woore o hokka kadi o lutta luttuɗum bo to o cembiɗɗo o jamo o wawan faggitirgo bo to o wawi o hokkan sadaka ko o mari man fufu ɗum dagi ɗum ha dina islama amma na yi ɓeɗo bo ndano ɓe hokkiri lutti o noon banniman ɗo ɗon nder sahaba en ɓe dokkata banniman lutta ɗo ɗon nder sahaba en bo ɓe hokkata luttata man banne yanno ñalomare wonde feere nde nulaɗo allah umrino ɓe gadda sadaka ha ɓe dillira jihadi umar ibnul khattabi radiyallahu anhu wi ñalomare feere kam seeto o ɓuuri aboubacry hay hunde fuu ɓuranɗo nde nulaɗo allah umri o hoosi reeta jawdi mako o yaari wayi o hokki nulaɗo allah ƴamimo o wi reeta jawdi mako on o waddi ɗo aboubacry siddiqui radiyallahu anhu kam nde wari waddi jawdi muɗum fufu wala ko lutti nulaɗo allah ƴamimo o wi jawdi am komi mari fufu on mi waddi ɗo nulaɗo allah wimo ko accani iyaluma o wi mi accani ɓe allah e nulaɗo muɗum umar ibnul khattabi radiyallahu anhu wi daga yande man mi andi kadi aboubacry on woni ɓurduɗo nder amin aboubacry ɓuratako an a wawan noon na to a kilay ceede ha jiiba ma to a wurtinan a hokkama min be ma fu alaara je ɓuuri famɗugo on a hokka ya hokkiɗo on jeema dey annabijo sallllahu alayhi wa sallam sen hirsino mbaala yande feere sewo wiya jarane wayne ni ragare majum sewo jami ummul muminina aisha radiallahu anha ko lutti ha mbaala go o wi lutti balawal maaga wato lutti ɗum pat ɓe dokki sadaka lutti balawal maaga nulaɗo allah wi ka nga pat maaga nga lutti se balawal maaga on luttay je en dokki ɗo kam pat en heɓan ɗum sadaka on en heɓan ɗum ha lahira amma balawal je lutti en ñama ɗo kanjum on luttay yo noon kadi ɓi adamajo ko o hokkata ɗo sadaka o hokkata ɗo o anda hoore mako on oɗo hokkana o hokka ɗum be anniya ɗum laaɓa bo ngam allah nden bo laato hunde man deyde ko nafata goɗɗo dokkaɗo ni o heɓan barjari majum yande o tawi barjari majum fuu o yelanno konto o hokki sadaka man ha ɓuuri bana ni allah seni ɗo wi ɓen laati ɓe ayboɓe ni yimɓe nafkoɓe banni higgo e muminen ha sadaka ɓen ɓe keɓayi illa juuɗonko e naatiɗal maɓɓe ɗagata bawɗe maɓɓe la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha allah defnitaki nafsi fu ko ena gonde bawɗe mum nden fa yatuna bihi ɓe gadda deyde ko ɓe mbawi go fa yaskaruna minhum nden ɓe jancoɓe to o wino alladina ɗo ɗum mubtadano nden o wi ha ɗo fahinta sahira llahu minhum ɗo kanjum woni habaru mubtada wal habaru sahira llahu minhum ay jazahum ala suhriyatihim allah wardiɓe dow jance maɓɓe allah seni ɗo oɗo andi kala hunde ko ndeere oɗo andi moye fuu ko waɗi ɓeɗo allah andi ɓe waɗi ngam allah ɓe bo bolwoɓe ɗo kayum bo waddi boliɗe muɗum ngam wonnuki ɗum woni kadi ɓe aka heeɓi barjari muɗum timmiɗindi ɓen jancoɓe kayum bo jari bone kadi kanjum o wi sahira llahu minhum allah jancake ɓe jazahum ala surriyatihim walahum adabun alim wodani ɓe yangada nawka naafikijo en wi kanko woni mo suuɗatake e feeraku nden wangina islamaku
huuɗe diina yimɓe huwata ɗo fu oɗo huuɗade ɓe yimɓe ɗo giya banni tammoyo kanko o muminijo a sena muminijo sam hefere hakuɗo suuɗi nder ɓernde maako to nini o mayri dow majum ka o duumotoɗo nder yiite accu noon ma kanko woni saɓɓowo ha ɓe ɗum yiite less hefere e fu jowa dow maako ɓen man bayɓe banni laatiɓe naafiki en ɓe allah ceniɗo wi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam istagfir lahum aw la tastagfir lahum farkitinɓe an muhammad malla bota farkitinɓe o wi takhirun lahu ɗum sumnukimo fil istigfari heedi waɗango ɓe istigfaru wa tarki accuki ɗum allah sumni annabijo to o yiɗi o waɗana ɓe istigfaru o ɗaɓɓita allah yaafoɓe to o yiɗi bo tata o ɗaɓɓita sam qala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam annabijo mo salatu allah e jammuɗum ɗaɓɓitani wi inni khuyyirtu fahtartu min mi sumnama mi suɓi mi sumnama waɗango ɓe istigfaru ɓe accugo mi suuɓi dikka mi waɗana ɓe istigfaru yani ko muyata mi suuɓi an istigfara farkitingo ɓe ɗum nafiɓe na nafayɓe rawahu lboukariyu boukarinkejo filli hadise on man nden allah ceniɗo wi in tastagfir lahum 70 marratan falan yakfir allahu lahum wondo a farkitiniɓe a toraniɓe faruye a tori allah yaafoɓe silaɗɗe 90 falan yakfir allahu lahum allah farantaɓe ila wiyama almouradu muyo bi 70 ɓe 70 almubalaga ɗum fantinki on fi kasratil istigfari ha ɗuɗugo istigfaru ko annabijo ɓe jatima kon o dingi torango ɓeɗo man yaafuye hande 50 wa fil boukhari hadisun law alamu anni law zittu ala 70 gafara la zittu hadisol gongo feere gol boukhari annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi to ni mi andi min o to mi ɓeddi do waɗango ɓe istigfaru nde 70 ɗo allah faranan ɓe la zittu alayha da mi ɓesdanno dow majum to o wi 70 ɗo kam dow ɗuɗɗingo on wa qila wiyama almouradul adadul mahsus ko laati muña ɗum ka ɗum limgal hertangal li hadisi aidan gam hadisol boukhari fahim annabiyu sallllahu alayhi wa sallam wi wa sa ajidu ala 70 sese mi ɓesdan mi waɗanan ɓe istigfaru ha ko ɓuri nde 70 man ma fa bayyana lahu hasmul magfira se ɓawoɗon wanginanama mo kadi jotta ka ta'ugo faru e man bi ayatin be aya allah seniɗo jippinanimo aya gorka feere kadi sawaun alayhim astagfarta lahum am lam tastagfir lahum lan yakfira allahu lahum sawaun alayhim fotan dow maɓɓe hamɓe naafiki en ɓe istagfarta lahum a farkitini ɓe am lam tastagfir lahum allah a farkitinayi ɓe a tori allah yaafoɓe ɓe a torayi fu ɗum fotan lan yakfira llahu lahum allah farantaɓe kamɓe yo ɗon kam tabbiti kadi jotta kam annabijo sallllahu alayhi wa sallam andi kadi wala no torinira naafiki en go jotta ka yaafuye allah seniɗo ɗum tabbiti ha andal allah seniɗo allah andinimo bo ɓe aya kande jippi tabbitake kadi kamɓe ɓe naaɓe jaafeteɓe yo daga ɗon kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam waɗanayi ɓe istigfaru kadi istigfaru goɗɗo waɗanan goɗɗo na waɗata goɗɗo waɗanan goɗɗo istigfaru nande goo nande ɗiɗi nande tati a yi ha hadisawol ngol fuu nulaɗo allah wi to mi andino to mi waɗi istigfaru ko ɓurata 70 ni allah faranan ɓe ni da mi waɗanno istigfaru goɗɗo waɗanan goɗɗo amma yo sey ɗum laato ɓe laawol sariya man rabbi gfirli wa liwalidayya wa lilmuminina yawma yaqumu lhisab nda aya qur'an no wardi rabbi gfirli wa liwalidayya jawman faranan ɓe saaro jam yo non noon fahim allahumma gfir lahuma goɗɗo waɗan allahumma gfir lahuma kama rabbayani sagira o tora allah faran babam ɓe dadam banno ɓe mawnidiri yammi pamaro rabbana gfir lana wa li ihwanina alladina sabaquna bil iman jawmirawo amin faran amin ɓe derɗiraɓe amin ɓe artiri noɗɗinki yo ni waɗete ɗum laati saaki ɗum anda ɗum amma na yo goɗɗo wara o jooɗa nden jonta ka o wiya oɗo waɗana goɗɗo istigfaru jonta ka ɗum o wiyata astagfirullah astagfirullah astagfirullah
o waɗa ɗum woy marra ujune ni ka ja o waɗani wayne on kay ɗo ka waɗanayi wayne sey a nana mana ko a wiyata astahfirullah min bolo on miɗo ɗaɓɓitira allah faruye miɗo ɗaɓɓita allah faranammi toye inde mo a waɗani man kadi bani yimɓe feere baɗoɓe ɓe wiya to goɗɗo maayi woodi hunde nde ɓe gaɗanta goɗɗo ɓe inna ɗum fidawuna ko noy a tawata ha toye ɗum woni ha deydey saahi ɗum boɗɗum ha dina islama qur'an ɓe hadis ɓe defte fiqhu a heɓata ɗum ko naani kadi mallum en woɓɓe feere ɗo mari tonge muɗum no ñamira jawle yimɓe ɓiɓɓatili tan yo ɗon goo ɓe andi kadi kajaɗo limgal ni ɓe gaɗata kaja limgal ni ɓe gaɗata istigfaru ɓe wi ɗon nder ton waɗanamo istigfaru on wara jotta ka astahfirullah astahfirullah ujune temerre ujune nogas e nayyi on waɗanama e ɗo on gaɗa do astahfirullah ɗo nanu mana man an bolwowo ɗo min bolwowo astahfirullah min on miɗo ɗaɓɓitira allah faruye e toye je mayiɗo man mayiɗo kam a waɗananmo do'a to rabbana gfir lana wa li ihwanina alladina sabakuna bil imani a waɗani ɓe istigfaru a waɗani ɓe do'a heɓan bar jari bo wi adamajo to huran kuugal kongal e se o hura ɗum ɗo andal o hura ɗum bo do deydey no annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wanginiri ɗum nden ɓe anniya o waɗa bo gam allah seniɗo amma gam laatake hunde wonde feere nde ɓe dokkata mo nden o suuɗa o wolwa haala ka woɗay nden wiya jotta kam goɗɗo mayiɗo se ɓe waɗana ɗum fidawuɗo mana man sotari hallugo gikke ma toon way bana wiigo goɗɗo man na ɗon ha yiite jotta ka ɓe gaɗa ɗo ha ɓe soto goɗɗo man ha ɓe heɓa ɓe gurtinamo yiite to ɗon man ɗo na ɗum kuugal ngal jaam hakkilo huwata na ɗum hunde nde taɓiti adina islama yo waɗango goɗɗo istigfaru ɗo ɗum do'a on a waɗata a torata allah seniɗo yaafomo dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih allah seniɗo wi kamɓe man ɗo ko waɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam to yiɗi waɗana ɓe istigfaru nde 15 to yiɗi bo tata o waɗana ɓe istigfaru man wonɗo o waɗi istigfaru man ma jomirawo yafataɓe ha aya wangi sawaun alayhim astagfarta lahum am lam tastagfir lahum lan yakfira allahu lahum fotan dow maɓɓe kamɓe ɗo a farkitiniɓe ɓe a farkitinaɓe fu allah farantaɓe ko waɗi kadi allah yafataɓe kamɓe ko annabijo ɗaɓɓitini ɓe yaafu e allah ko ɗaɓɓitay fuu ɗo allah wi dhalika bolwa ɗum ɗo bi annahum ɓe boososel kamɓe ɓe kafaru billahi wa rasuli ɓe hufrani allah e nulaɗo muɗum ɓe mbuli moƴƴere allah e nulaɗo muɗum wallahi wallahu la yahdi alqawma alfasiki wallahu allah la yahdi handata alqawma alfasikina yimɓe fasiki en yimɓe losiɓe wurti acciɗo tanago allah seniɗo allah yafataɓe kamɓe allah on tagiɓe kayum andiyake maɓɓe kayum on wangini wi yafataɓe e noyi to a waddata haala gorka feere a heɓa kadi no ɓe yafirɗe wallahu la yahdi alqawma alfasikina ha ɗo allah seniɗo wi a andi ayaje goɗɗe bo zalimina ɗo wara to a andi ayaje goɗɗe bo kafirin amma aya kaka en gondi allah seniɗo wi wallahu la yahdi alqawma alfasikin allah handata yimɓe fasiki en fasikijo kanko woni mo losata acca ɗowtanago allah nden kam la yuwasiluhum lima fihi rida allah handataɓe ɗo allah sonataɓe hawrataɓe be kuuɗe ko yerda allah woni her muɗum koɓe kuwata kuuɗe maɓɓe fu kuuɗe ɗe allah yiɗa ɗe allah yerdata to ɓe keɓata kisnam kadi فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحرب قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. قال الله جل وعلا
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله المخلفون لودنا بمقعدهم بجودا غما بخلاف رسول الله باونولا دو الله فرح بسيك مخلفون لودنا بأن تبوك أجني كونو تبوك لودنا بدو دومي لودني به الكسل جوسو باتنا be jonta kam sayde imanaku go hongam woɓɓe ɗon nder maɓɓe kamɓe marɓe imanaku laaɓɗum tato kamɓe fuu ɓe jahay konu man bo amma ɓurna 50 e gelde ɓe jadaki konu tabuk ɓe nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam hamɓe ka ɓe naafiki en amma nder maɓɓe woodi tato naafikaku wala her muɗum kayen fu yaada ɓe nulaɗo allah ha wakkati yeldidago maɓɓe ɗon ɗon ɓe sendiri kadi ɓe yakam wari pewi moy fu mbiya nda geldol ko haɗi ɗum yaago waɗi ni kaja nulaɗo allah farkitina ɗum ha bangu ɗum acca suuɗi ɗum mum bo ɓe allah amma ɓe kamɓe tato nde ɓe gari ɓe mbi kamɓe ka ɓe ngala hujja ko kaye ha ɓe jahay tan moy fu bo feere mum wardi na ɓe wari ɓe fuu maɓɓe ɓe gardi garol gotol sakko allah seni ɗo wi fari hal muhallafuna ɓe joosu mbatina ɓe naafikaku luutni ɗum an tabuka accini yaago ko an tabuk ɓe seyori bi makadihim ɓe jooɗuki maɓɓe ay bi buhudihim ɓe jooɗuki maɓɓe khilafa ay bada rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɓaawo nulaaɗo allah wurtake dilli konu wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ɓe gañi kamɓe ɓe gurta ɓe jaha ɓe konira ɓe jawle maɓɓe ɓe nafsuji maɓɓe fuu heedi ɗatal allah wa gaalu ɓe mbi la tanfiru fil har tata gurte ha guli ay gaala baaduhum li baadin nafiki en yoga maɓɓe mbiyata yoga la tanfiru tahruju tata gurte ilal jihadi ha jihadi fil harri heedi guli allah ceniɗo wi annabijo gul wi'u naaru jahannama ashaddu harra yite jahannama ɓuri saatugo guli min tabuk ɗi nin ta guli wurtugo yakonu tabuk fal awla ko ɓuri handugo kam an yattaguha ɓe nden to nguli yiite jahannama bi tarki takhallufi ɓe accuki luutuɗi ta ɓe luuto annabijo ɓe dilla ɓe jaada ɓe annabijo ɓuranan ɓe law kanu yafkahu to ɓe laati ɓe ɗon no paama kam yalamuna dhalika to ni ɓe laati ɓe ɗon no andi bolwa ɗum ɗo kam ma takhallafu ɓe luutatano annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha konuji ragareji konu maako woodi konu wiyetengu konu tabuk konu man wakkati o wurtatagu ɗo wakkati nguli saati dibinoje bo ɓendi ɗowdi ɗo weli yaake man yo nden jahangal go bo daayi fanti annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko wurtanno o yaha konu fuu o sapporo ha nokkure feere yimɓe tamma toon o wurtirta o wurtoro wakkere feere ɓe mbi o ƴama wakkere kaja toye wana woni to ndiyam woni toye kaja woni yimɓe tan mo wurtiran toon o wurtira wakkere wonde feere amma yaake kono tabbuk nde waɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wanginani yimɓe ha ɓe jahata ngam juutugo jahangal be ɓilla bo saɗirma bo ɗo woni her maɓɓe nennange bo nguli bo fanti machine yaake man deydey ɗowdi ɗo weli dibinoje ɓendi yimɓe yiɗi jooɗago fof to o wanginani yimɓe laawol ha ɓe jahata o umri yimɓe ɓe taskari ɗundi machine har ɗon sayidna ousmane radiallahu anhu nde waddi jawdi wari hokki nulaaɗo allah wi ma darra ousmana ma faala bada jam torrata ousmane ko huwi ɓaawo handere nde to ɗon man go ha ɓe gurti ha konu man go nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wanginaniɓe jahangal maɓɓe ngal ɓe huusiti ɓe jahata ɗon kadi woɓɓe feere naafi en kañum kam wari sali kañum ka yahay ha wowi fari hal mukhallafuna bi makadihim asbabu nujulil aya sababuji jippago aya akhraja ibnu jaririn an ibni abbas radiallahu anhuma qal amara rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam an yambaisu maahu nulaaɗo allah umri ɓe kaftiɗo ɓe ummida be maako ɓe jaada wa dhalika fi sayfi ɗum yaake ceeɗu yaake ngoni ɗo saati fa qala rajulun ya rasulallah alharru sadidun wala nastatiu lhuruja wala nanfiru fi lharri
nden goɗɗo feere nder maɓɓe naafikiijo o wiyata nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ha jotta ɗo nguli saati masine minin kam min mbawata wurtugo nder nguli ɗo min jaata minin kam fa anzala llahu allah jippini qul naru jahannama saddu harra wi'uɓe yiite jahannama ɓuri saatugo nguli dey e ɗe nguli ko ɓe wiyata ɗo noon wa akhraja muhammadu bnu kabin el gourasi qala haraja rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam fi harrin sadidin ila tabuk nulaaɗo allah mo salatu allah e jam muɗum tabitani o wurti ake ngoni sahatuki o dillo kono tabuk fa qala rajulun min bani salima se goɗɗo feere mo eggoye nayol mbiyetengol bani salima o wiyata la tanfiru fil harri tata gurte heedi nguli ɗo ka kanko ɓe naafiki en hakkunde maako kadi fa anzala llahu allah jippini qul naru jahannama asaddu harran law kanu yafqahun wi'u yeccuɓe muhammad yiite jahannama ɓuri saatugo nguli to ni ɓe laati ɓe ɗo anndino kam noon wa akhraja albayhaqiyu fi dalaili min tariq ibni ishaq an asim ibni amr ibni qatada wa abdillahi ibni abi bakri ibni hazmin qala rajulun min almunafiqin la tanfiru fi lhar goɗɗo feere monafiki en o wi kaye ta gurta yehi ha nguli ɗo kam fa najalat aya jippi ɗon nder maɓɓe goɗɗo feere wi nulaaɗo allah ha pellel a wi min gurta min jaha ɗo mi andi jotta ka banil asfar ɗon toon olɗuɓe woɗɓe ɗon toon min bo mi ɓeegaɗo rewɓe to mi yahi mi yiiɓe ɗo ta mi yahani mi muñayi mi waɗa hallede ɓe maɓɓe min ka dugaɗam mi jooɗata mi yaha ɗo fu naafika akuma ko on faddi mo bananiman ɗo ɗum woodi kadi asbabi nujul sababuji ko jippini aya man seeɗa nder majum en bolwi naaɗi fuu dey ɗum allah seniɗo wi almuhallafuna luutnaɓe ɓe mbaati dan naafikaku luutni ɗum haɗi ɗum yaago kono tabu ɓe seyori kamɓe jooɗuki maɓɓe nde ɓe jaaday ɓe annabijo ɗo wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim ɓe gañi bo honoraago ɓe jawle maɓɓe ɓe nafsuji maɓɓe heedi ɗatal allah ha laawol jihaadi ɗo to wari ɓurna fu allah seniɗo wiya jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah honore be jawle mon e nafsuji moɗon heedi ɗatal allah be jawle ɗo artata laatoto ko a yahay fuu a honiran be jawdi ma a hokka yimɓe honoɓe de ko ɓe watta jooɓaani ha konu maɓɓe ballitoraɓe ɓe de ko ɓe mbawata hande kam toye konungu islama ha ƴewnira yimɓe ha diina yahani ƴewnira yimɓe ha diina to ɓe sali dokke jomorgol to ɓe sali nder waɗa konu ɓe maɓɓe hande ka en annda ɗum ha ɗum woni dow lesdi ɗo seeɗume ko lutti ka jotta ka wallitirgo diina man ɗum wallitirgo jannginoɓe wallitirgo janngoɓe ha laawol diina man kayum kam a waɗan de no a waawi fuu ɓe jawdi ma anndu jawdi ndi allah seniɗo hokkima ɗo a habda a hutinira be maari daga aɗo yeeɗi ngam to a maayi ka warti je yimɓe woɓɓe feere annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ha hadisol feere ko woni ha mana maagol moy nder moɗon jawdi donowo ma ko ɓuri yiɗego her maako ɓe mbinu laaɗo allah wala gooto amin fuu ko en moy jawdi donowo muɗum ɓuri yiɗego her maako dininta jawdi maako ɓe mbi kaynu laaɗo allah wala gooto nder amin fuu ko ena jawdi muɗum on ɓuri yiɗego her muɗum laaɗo allah wi yo nane kadi jawdi maako kam ndi o ñaami saali ndi o hokki sadaka ɓe hooyi malla bo ko o ɓorni hiiɗi ɗo woni jawdi maako amma ko lutti ka fuu jawdi dono on yo a ñaami saali kana a yi saali a hokki sadaka bo goɗɗo man hooyina saali to hokki sadaka goɗɗo man ho ayi nden dokkuɗo sadaka man maayi haala sadaka man wala ɗo fu yo noon to ɓorni hiiɗi to ɓorni hiiɗay fu ɗo fu na yi to maayina yimɓe hoosan kanjum kadi o wi jawdi moye fu nde laatake jawdi dono jawdi muɗum on ɓuri yiɗego dow jawdi dono mum kam taskita ndaara kadi ko a ñaami hiiɗi be ko a ñaami saali be ko a ɓorni hiiɗi be ko a hokki sadaka ɓe hooyi be ko lutti ɗo yimɓe naafiki en kamɓe ka ɓe gañi honoraago ɓe jawle maɓɓe e nafsuji maɓɓe heedi ɗatal allah ko ɓuri tilmugo ha mumini en bo goɗɗo ɓe hoore maako ɓe jawdi maako ko o wurtida ɓe majum o yaha ngam laawol diina allah wa gaaluɓe mbi ay gaala baaduhum li baadin naafiki en yoga maɓɓe mbiyata yoga la tanfiru fil harri ta gurte her nguli
takhruju tagurte ila aljihadi on yaha jihadi fil harri heedi nguli nda dayugo laawol nda guni bo fahinta allah seni no wi annabijo qul wi'u naaru jahannama asaddu harra yiite jahannama ɓuri saatugo nguli min tabuk dininta nguli yaago ha kono tabuk fal awla ko ɓuri handugo kam an yattaguha ɓe ndentira yiite jahannama bitarki takhallufi ɓe accuki luutuki ta ɓe luuta ɓe jaada e ɓe nulaaɗo allah ɗo ɓe gurto ɓe jaada ɓe nulaaɗo allah ɓe keɓa ɓe kisa yiite jahannam na kono tabuk tan ha kala kono fuu ko ngam ndatake nguka ha kono tabuk nden bo ɗon ha kono jiragareji ha kono nulaaɗo allah allah ceniɗo wi law kanu yafrahu wondo ɓe laati ɓe ɗon paama yalamuna dhalika ɓe ɗon no anda bolwa ɗum ɗo ma takhallafu ɓe luutatano yo non noon fahinta goɗɗo mo mari jawdi o hutinirayi ɓe maari ha laawol allah kanko man fuu to ni o wari maayigo ɗo o wasmitan dow majum allah reen en sakko ma to laati ha farilla jakka fuu o hokkatano kam to nini o wari o tabbitini fakat jotta ka o wi o maayan ɗo o wiya rabbirji'un jawmirawo am so itinamle laalli amalu salihan fima tarakt ngam min o mi heɓa mi huwa kuuɗe laaɓɗe ha ko mi acci ɗo mi itta jakka mi hijja mi hokka sadaka mi mo'a mo'eteɓe tawondena lutta maynugo am jawmirawo wi kanjum bo ɗum waɗata kalla innaha kalimatun huwa qailuha noon kam ɗum waɗata amma fakat ɗum kalimawol ngol o tammi wigo ɗum e kanjum mbi adamajo to nini woodi jawdi maako ndi o allah seniɗo riskimo ɗo arande kam jakka ɗo wawa wurtinaka bande de ko en jangino ha none joweetati goo o anda dokketeɓe ha nder maaje ha nder none jeetati goo nden fahinta ko laati farilla dow maako ñamnugo hoore maako iyalu maako o woodi tampuɓe woɓɓe feere ɓe laatake oɗo andi ɗum o wallitora ɗum ɓeɗe de ko o waawi ɗum sabbibina ɓesdugo jawdi maako sabbitingi jawdi go ha yaha ɓaawo balɗe maako ha to o maayi fu ɓe do'anan mo ɗum sabbibina mo ɓe sababu majum nastugo aljanna mo waɗi bana ni ka ɗum nafimo yande o dañeɗo o warday ɓe ko sulere woore dey to o maayi ɓe waɗi irugo mo bo ɓe irdatamo ɓe ko sulere woore dey o ƴamteteɗo bo ha ko o acci man allah ceniɗo wi falyalhaku qalilan ɓe jala pamarum fi duniya her duniyaru walyabku kasiran ɓe mboyan ɗuɗɗum fil akhirati heedi alakhira ɓe yewon kadi fayinta bo wolwanama banni na haala naafiki en ɗon no ha naafiki en go to a yi jotta kam na gam dalila nguli saati kanjum on waɗi ɓe mbi nda saatugo nguli nda woɗɗugo jahangal ɗum pat majum na nafsu torroto nafsu bo yiɗa torra to hawtade ɓe bananiman ɗo nguli yiite duniya nguli noy wiyete nguli ha duniyaru ɓe saɗirma ha duniyaru ɗum kam ɗum fuu majum ɗum timmiran ɓe ɓaawo mayki yake to o mayini kanjum ka fuu na timmi to oɗon no huwa oɗon no torra oɗon no nder gulɗum nder torraji goɗɗi feere ha laawol dina allah mbar jaari mako kam tabiti to amma de torra ka duniyaru ngo timmi li anna harra duniya yazulu wala yabqa a yinguli ha duniyaru ɗo be torra gonka ha duniyaru fuu kanjum ka ɗum timman ɗum horata wa harru jahannama da'imun la yaftaru anhu amma nguli yiite jahannama ngudi man ki duumi ki kanki kam ki taƴata ki accaɓe to ni ɓe mayri keferaku ɗo naafikijo bo en wi kanko man ɗo ɓuri kefeero ma fayinta gam kanko saɓɓata mbeɗu les yiite ndes wa hum fihi mublisun ha nder yiite jahannama ha nguli alakira kam kamɓe kaɓe jooɗiɓe ɓe duumotoɓe toon ha foroy faman asara sahwati ala ma yurdi mawla kana mawahu jahannam goɗɗo mo ɓurni kayum ka suunoji muɗum on o yiɗi ko nafsu mako yiɗi ono dingi hutinirgo o acci dede ko yerdinta jawmirawo mako o huwayi o anda kadi moɓorde mako woni yiite jahannam ban ɓeɗo go kamɓe kaɓe mbino nguli saati dikka ɓe jooɗo wa man asara rida rabbi ala sawati kana mawahu ljanna mo ɓurni yiide jawmirawo mako dow suunoji mako kanko bo moɓorde mako laatoto aljanna nguli man o andi to o wurti nder nguli ɗo o heɓan barjaari
jawdi maako ɗo o heɓan barjaari be maari nde o yahan jihaadi jawmirawo maako yerdotomo ɗum sabbibinan mo nastugo aljanna wa lihada warada ngam majum hadisawol annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi huffifat iljannatu bilmakari wa huffat iljannatu bilmakari wa huffat nnaru bisawati annabijo wi aljanna filitirama tarirama be gañaɗi a yi kuuɗe goɗɗe feere ɗo nafsu yiɗa kuuɗe de ko yarata aljanna bana wurtugo maɓɓe nder nguli ɓe dilla jihaadi go nda be saɗirma ko ñaame wala ha yettima ngeeloba ngootama yimɓe ka ja waƴƴata ɗum to ɗon gona yi ɗum caɗɗum machine nafsu yiɗa iri majum noon fahinta soyde de'itare yaago jahangal go nafsu yiɗa nafsu ka yiɗi de'itani nafsu yiɗi fofta noon kuuɗe goɗɗe feere bana iri jemma a nana seetino wakkati seetinta aɗo waali ɗaani an juulɗo muminijo ma ɗo yiɗi ɗo welima kanko yawo seetina nafsu yiɗi no foftugo yaake man wakkati feere nder iyende jaha juulirde jaha juula nafsu yiɗi foftugo yaake man to iri ɗiɗo ko nandi iri kuuɗe ɗe on to ɓi adamajo duumake dow maaje yo bana jawdi ittugo jawdi muɗum hokka goɗɗo bukaɗo ɗon ɗo ka fuu nafsu yiɗa irin ɗo nafsu yiɗini ɗo ka fuu ɗum acca iri kuuɗe ɗen to goɗɗo ɗo huwa ɗe taari aljanna kadi yadata aljanna be man nden nden liddimaje kadi ko luudani ɗe bo kanjum bo ko yarata yiite kadi o jooɗoto jotta kam nguli ɗuuɗi o yahata ko ndu jihaadi go jawdi ma ko o wurtinta o yaratot o yiya talakaajo ɓillaɗo o wallitata ɗum wakkati jemmago o waala o ɗumana o wiya ko o juuɗe a suudu ma ko funa allah jaɓanna o juuɗa suba ha suudu mako ko nandi iri kuuɗe ɗe a tawa ɗeɗo bo ɗe fuu maje ko nafsu yiɗi ɗo kanjum on tarora yiite kay yaake nden se o taskita o raara kadi ko saria islama on umri ɗum laati boɗɗum nden nafsu ma ko yiɗa o habda o doola nafsu ma ko o huwa ko saria islama on haɗi ɗum nden laatake nafsu ma ko ɗo yiɗi ɗum oɗo yiya ɗum belɗum ha maako o doola nafsu ma ko acca ɗum tata ɓaɗa ɗum sam woodi gissa ɓe wiyata ha nder yimɓe saalihi en modiɓɓe mawɓe woɗa haaje yeccugo inde maako kam o haali o ɗaani se o weetori o heɓa yaago juula suba julda e suba ɓe yimɓe ɓe wi se sayɗanu wari findini mo sayɗanu wima a weetori yimɓe juuli suba yummu juulu sayɗa noon wiyata goɗɗo umma juula fayin sayɗanu ka seyo mum nde o heɓa weewo julde ɓe yimɓe ha juulirde o heɓi barjaari ɗo on o ummi o ɓoyi o tori allah seniɗo yaafu en allah seniɗo wi yaafake mo hokkimo barjaari ma dey ko o heɓanno ha juulirde ɗo cowi majum ni to o yahino sayɗanu sehude go metti ɗum yande feere kadi bo o weetori fayitta nde woytori yaake juulgo waɗini sayɗanu wari findini mo wiyata ko ummu yaake juulgo waɗi ha juulu o wi mo hi an sayɗanu on a wiyami yaake juulgo waddi mi umma mi yami juula o wi e na gabta a heɓa barjaari inde a heɓi arande go to hakkil kadi ko nafsuma wañiɗo to saria islama umri ɗum ka yawu huuɗum ko nafsuma yiɗi bo to saria islama haɗi ɗum ɗo dayta ɗum allah seni ɗo wi faliyat hakku galiɗan ɓe jala pamarum fi duniya her duniyaru walyabku yoɓe boyan fil akhirati al akhira kasiran ɗuɗɗum jaza barjaari bima kanu yaksibuna koɓe laati ɓe ɗon faggita habarun an halihim ɗo ɗum yeccugo yaake maɓɓe bisingatil amri to nonnoon ɓe tammi laatugo amma ɗum wardi bana umrore bana ɓe mbaɗa ɗum to irin bana goɗɗo haɗeteɗo hunde nden nan oɗo duumi oɗo waɗa miɗo haɗe hunde ka jaaɗo waɗa sike yo waɗu kadi to kadi walyabku kasiran ɓe boyan ɗuɗɗum ɗo ha ɗumejum alama fatahum min annaimi da'im ɗo ko fatori ɓe eggo e nema duumika to nini goɗɗo maayi dilli jotta kam daga maayugo maako ɗo o hollete saare maako nde aljanna ɓe nde e yiite fuu o hollete to ni o muminijo no nda saare maako nde o tammi yaago ɓa ha aljanna to kadi amma to o kefeero nda saare maako nde o tammi hootugo amma o waala ɗon daga jotta kadi yangata kam fuɗɗi to o muminijo bo non noon o holle saare maako nde o yahatno ha yiite to nawa muminijo no nden o holle saare maako nde o yahata aljanna amma o waala ɗon kadi jotta kam feesinane yanande maako muddal basam te yaake oɗon nder nema daga jontani ha yaake to ummitinama o ɗiɗa o nastoya saare maako
kanjum kadi walyabku kasiran ɓe boyan ɗuɗɗum ala ma fatahum min annaimi daim ɗum ko fatodi ɓe yuggo e nema ndumika nema duniyaru kam ɗumata duniyaru kayru ɓe hoore maru ɗumata sakko nema maru nema aljanna woni ɗumowa warada an anas ibni malikin radiallahu anhu qal samitu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam yaqul ya ayuha nnasu ibku fa in lam tastatiu an tabku fatabaku alhadis anas ibnu malik radiallahu anhu o wiminani nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo wiya hey onon yimɓe mboye moye fuu numa kalludi muɗum a jooɗi a ferwiɗo to imanaku ɗum a numi ko a huwi kalluɗum nden a tuubi allah jaɓina jaɓayi ɗum woynete dey fa in lam tastatiu to on mbawa woyugo bo fatabaku boykitine on boykitina non noon fa in lam tastatiu an tabku fatabaku to on wawawi woyugo boykitine fa inna ala nnari yakuna finnar ande yimɓe yiite mboyan nder yiite hatta tasila dumuhum fi wujuhihim ka annaha jadawin ha gonɗamji maɓɓe ɗo ila ha guese maɓɓe ɗo ha numma ɗum bana jadawin bana irin nokkuje jam gesa sekatan nder gesa mu ha lawol ndiyam ɗo ila nder ton go gonɗam on ɗo ila ha yeeso maɓɓe bana ni hatta tan kadi addumu ɓe mboya nder yiite go ha gonɗam maɓɓe go taƴa gonɗam timma sam to gonɗam timmi ɓawo ɗon ɗume ɓe mboyata wata silu dima warta ƴiƴam on jonta kam ɗo ila ha maɓɓe wurta fatafjaul uyun ha ɗon go sababu majum go banni waɗata ha gite maɓɓe go torgo walaw anna safinan ujriyat fiha la jarat wonɗo lanawal ko mbowal waddama ha gonɗam maɓɓe ɓe boyata ila go to waddi ko mbowal waɗama ha nder gonɗam anda ko mbowal heɓat dogga nder majum o wi yimɓe yita ɗo boya banni kanjum kadi won bo habde boykitine hande ayibeji moɗon gam on heɓa on jaafe ɗum allah wiiɗo wi yimɓe yiite fal yathaku qalilan ɓe jaɗani pamaru min adduniya walyabku fil akhira yoɓe boyan heedi alakhira kasiran no ɗuuɗi jaza barjari bima kanu yaksibuna ko ɓe laati ɓe ɗon faggita habarun an haalihim bi singatil amri allah yecciyake maɓɓe on no ɓe tammi wonugo amma ɓe singa bana umrore nasalullah salamata wal afia allah rene ɓe tokkitigo nafsuji meɗen allah wartu en anditini en goonga warja en en tokka ɗum allah anditini en ko laati fewre warja en en mincita ɗum allah seni ɗo renuno en lesdi meɗen renan men wuro meɗen renan men yimɓeji meɗen allah seni ɗo yaafu mayɓe meɗen ñawdu ñawɓe meɗen allah seni ɗo waɗu kuuɗe meɗen fuu laaɓa ngam maako allah seni ɗo walluto ardiɓe men reynuɓe ɓe ardoro laawol no woɗata badde ɗe no allah seni ɗo yiɗi kanko on timma bawɗejo ɗo kala huɗe